هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا علي بن عبد الله المديني حدثنا سفيان حدثنا عمرو قال أخبرني وهب بن منبه عن أخيه قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول ما من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد أكثر حديثا عنه مني إلا ما كان من عبد الله بن عمرو فإنه كان يكتب ولا أكتب. رواه البخاري. حدثنا يحيى بن سليمان حدثني حدثنا يا ابن سليمان حدثني ابن وهب اخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما اشتد بالنبي صلى الله عليه وسلم وجاؤه فقال ائتوني بكتاب اكتب لكم كتابا لا تبلوا بعده فقال عمر وإننا أن النبي صلى الله عليه وسلم انقلبه الوجع وإننا كتاب الله حسبنا فاختلفوا وكسر اللغد وقال النبي صلى الله عليه وسلم قوموا عني لا ينبغي عندي التنازع. وخرج ابن عباس يقول إن الرزية كل الرزية ما حال بين النبي صلى الله عليه وسلم بين كتابه. رواه البخاري. إن الرزية كل الرزية ما حال بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين كتابه. رواه البخاري. إمام بخاري بي باب فرض مواقيت الحج والعمرة babu longo do jangina wato farli dinki mawaqiti hajji
miqatuji hijju wal umrati umra wato annabi sallallahu alaihi wasallama o farli dini miqatuji hijju nokkoje ha goddo harminanta hijju be umra fu o accay goddo ho a harminana hijju ha hebi fu ko o harminana hijju daga hado ko ma bo daga ha mako ko ha woni fu a o herdi nokkuje godde don musamman de goddo yahata harminana hato bukhari wi addasana malikum no isma'ila مالك بن إسماعيل يتي أمين قال حدثنا زهير واتو مالك بن إسماعيل بن زياد النهدي ونفتا مالك بن حدثنا زهير بن معاوية زهير بن معاوية الجوفي يتي أمين واتو ودي زهير بن معاوية من دون ko en biya zuhair ibn harb bin burna fu na bukhari man be muslim fu do waddamo wodi zuhair ibn harb bin wodi zuhair ibn salim bin wodi zuhair ibn abdullah wato zuhair ibn abdullah ibn jutaa wodi zuhair ibn abdullah zuhair ibn abdullah ibn abi jabal be dido o do zuhair ibn abdullah ibn jutaa Odo Zuhair ibn Abdullah ibn Abi Jabal Odi Zuhair ibn Osman Odi Zuhair ibn Amr Odi Zuhair ibn Muhammad Odi Zuhair ibn Muhammad ibn Qumair Odi Zuhair ibn Marzuq Odi Zuhair ibn Muawiyah Odi Zuhair ibn Nu'aym Odi Zuhair ibn Hunayd Then Zuhair ibn Muawiyah al-Jufi Sheikhu Bukhari taw wi zuhairun non tan awara wi haddathana zuhairun asala kambe bobe dimba ko e to wi haddathana zuhairun awi mo zuhairun no moy bato o wi taaba ahwani awi mo toki haddathana muhammadun no moy a haddathana malikun no e maligen man dudde kala ko waddi o yaldini jande man to yidi o nakardini ko o mawnini ko duddini pat a jama mo bi moy on ko ato ton kadi a heftata lalle do kalal di on di go kalali hadith man taba o toki mo da o toki moy sheikh jo jedi tan do kanada bareji pukal man timmina ado jangina mo do tima sharha yoti taba taba o moy o timan dum sharha na mata ni o pado jogi kala zuhairu li akhbarani zaidumnu jubairin yati amin o wi annahu ata o warani abdullah ibn umar wato zaidumnu jubairin man do o yahi ya abdullah ibn umar radiyallahu anhuma fi manzilihi amma manzilu do haji porde mako jipporde mako ha makka ayo hijji hijji no masin do e haji porde abdullah ibn umar se o tawi fusdadun lemaru wado wodi sudu on be wadirta be wato be gasaji bada kema o mangani fusdadun wato kema wala hu wodani mo haji porde mako man wasuradikun be wirgoji balabule wani wani do tari fustadu sura man be do fawndira ga be shari be gasaji to se be wadda sura dig bo be tarna fa sa'altu mi jamimo min ayna ya juzu an atamira to se abdullah ibn umar en anda tadi ha te on handi mi yami haba an ya umra am ta mi fuddirta umra man ha to mi haba ta an ya mi fudda umra am man kala abdullah ibn umar wi farabaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam hala ha goddo yata habba an ya hijju mana ha fudata hijju mako to habbi an ya man ko ha fudata umra mako to habbi an ya abdullah ibn umar wi farabaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam lula do wato annabi sallallahu alaihi wasallam kam ko on farli dini mi katuman
o wi annabi jo farli ni o wi li ahli najdin to ha najdu hedi iraq ba woni mana hijaz to ton najdu ban woni allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina qala qalu wa fi najdina ya rasul allah qala qala allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina qala qalu wa fi najdina ya rasul allah qala allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina qala qalu wa fi najdina qala hunaka zalazilu wal fitanu wa biha yalukanu shaitan abdullah ibn umar man filingo laton ma daga tay najdu man fuddi daga hijaz wato mbiya to awi iraq dan to awi iraq untan ay iraq kado dai ndiri be najdu man ay nane ma wodi hosere hendi fi akune hijaz man beti hama en ngam man to awi hijaz bodo nufa daga makka man madina yaman be yamama hobbe wi hado hosere senditi akune makka be yaman makka madina yaman yamama to daga ba hosere man to ton hijaz man fuddi to ngam man to awi alu najdin ni ada banadu go yaman yaman bodo mari mi gatu mu musamman kan wodi be fere to wari ha alu najdin do be wi hijaz ko yaman o wi annabi jo farli dini o hedinani himbe najdu garnan garnul manazili to hijaz awoni ha garnul manazili a ho ata mi gatu mada wali ahli almadinati zal hulayfati ha madina awoni be ko tari madina do bo asalata ko zul hulayfa do ha to tuna yata wa to ton mi gatu ma wonto tuna harminanta hijjuman wali ahli shami watoto sham awoni ko misra ko maghrib do bo jufa ha jufa aho atami gatumada bukhari wi babu qaulillahi ta'ala watazawadu fa inna khayra zadi taqwa njobe fa inna khayra andi burru mazadi njobari kam attaqwa rentirtedum to amaran jobari de ko arenta tay go torugo himbe ni to jobari maman wadi aya do ka jippi ha himbe yaman be do baddo tiri be makka man to be umbe jabbatan be nasta makka se be wi anna hujju billahi lillahi min do hijja ngam allah ko wadi allah man yudimu na o nyamlata bi lalle allah nyamna on to do hijja ngam allah man amma joge jobari bo nayiru to hidi jiman go eh min do hijja ngam allah ko di allah man o nyamnata ko amin ngam allah on hijjata man amma ho e jobari bo se be nasa makka man jobari wala ragare man pabbe do tora himbe hokka be jobari hokka be ko be nyama to nde on wi on hijji ngam allah allah hokkan on ko on nyama kam tore allah le acce torugo himbe haddathana yahya ibn bishr yahya ibn bishr yecci amin حدثنا سبابة بن سوار يتي امين وجابي حديث الوان ورقا ام عمر الجشمي ورقا وجابي حديث الوان امر بن دينار امر بن دينار جابي حديث ها وجابي حديث الوان اكرمة ابن عبد الله البربري المفسر اكرمة جابي حديث الوان ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس وي اهل اليمن o wi kana alul yaman himbe yaman kana latake yahujuna bedo hijja wala yatazawaduna be jobatako wa yaquluna bedo ya nanu nanul mutawakkiluna minon kam mi wakil be fago allah tawakkulu man na en wino didi ko wa yadkhulul jannata min haulai sabuna alfan bi ghairi hisabin ko ثم دخل النبي صلى الله عليه وسلم ولم يبين لهم فافاب القوم فقالوا هم نحن نحن الذين آمنا بالله واتبعنا رسوله فنالوا هم او اولادنا الذين ولدوا في الاسلام فانا ولدنا في الجاهليه فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فخرج فقال هم الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتديرون ولا يقتوون وعلى ربهم يتوكلون توكل من ديدي اوي اتوكل فاغو الله
mugande ma yotti ajabata ko hunde ha ko moy seto Allah man hokkima to go tawakkulu didabo bodon anassa mota ma a wurtan mota ma amma banga akobla to adarni ngama dafa hanberi to a wurti akobla den do ka be suudu mota man fayin hander sare fa na do la sakin daga baw anadi nga hander sare be suudu maga akobla adasa hanberi akobla a wurta ma adam gal mota ma wakila fago yalla dambi en ka haa der woni ko to hawa hawa tawakkulu man daga do se tawakkulu wa manga man goddo wi o wakkili faago e Allah bi adama jo bana mako katamo hunde to wonede iwi ha jungo bi adama ni o jabata se ha Allah Allah man hokkamo wodi walo jo goddo fere der walo en inde mako Muhammad ay kabe kabe yotti mo gamuji man ko moy dum walojo man on banno be fere wiata to abi walo en don o wi'a kai ko moy walojo on walojo goddo fere dum walojo nyiri tan o do mari o walata o namandi ha o wadda ndiyan kadi bo yerba o wa'a wali aku goddo fere ha do haani goddo bo o waran o yaba do ndiyam do bura welugo ma no ma yo heviri fo bukata ko mbon to o doni go banni sengo yora go warta ga garo ya ba do mago tap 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 o era biya billata ay nan biya billata nyamdu bo harnata ko biya bo harnata ko adom dita ko fu ma juma alla alla on huwa ta ha dom di nyama hara mai dom dita man go to ndiyam do dam yola ta ma to awari addari ta waddu ko ngal diwa nasatan to awadi imanu man si atawa fudi erugo to ayoti taka changma go imanuel mai itti bo to bo sedam dafe tan kadi to walo jo goddo fere to wari o duni ndiyam banni do o fani ma o dari do majam sedam yora o yaba wala kafalo wala jawal hakilo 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 hawo era wada shani ji mako to do warta kadi bo o lora o tokira do mago man yo wa dokta seto an ma imanu ma yotti ba mako ay goddo bo to wari mayo man do yabata do mago era fa o do yada be sallaya mako we ita sallaya mako chaka chak mayo mai o tita fu na onafa o ferla kosde o ho atas boje mako o tas bakabi kat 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 subhanallah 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 o he baujuneje mako to ton o yata o rewa Allah ha chaka chak mayo man hango buri lugir goma to to o rewa ta na irum ba irum rufaiden fo wanna en watta goddo joda do hunde do fi ko o yotidal be ma o do tasba se o wada ni o fala tasbigol ma ko do hen do yotida be ma wakkati goddi timmi o bilta goddo dilla do ka o billi on an on tan yata ko o joda do na walojo o ka walojo nyiri ko walojo sallaya Muhammad do wato o don der be hewti masai o jabata ko hunde habi adamajo se ko Allah hokkimo o do nana welo o do rena ndi Allah hokkata mo ko nyama man o do dilla se o yolkidi der gaska ha gaska go se mbodi bo mawundi do der gaska man mbodi do nde o nasti kanko o yandina yolk o nasti ndandi se ni mabbi hunduko o yi maase maase do masa do der hunduko mari so yari jungo tan o hoyi o nyaabi do an hokkimo na Allah hokkimo to mbodi do baw o hoyi ndi o nyaami o haari o yari ndiyam o do yewta o yo o fotti be himbe se goddo wi ay ka mbodi ha do mbodi wondi fere mawndi ndi wangiti de min yino ndi warata min pat min gasni welo ndi nanata min don no jogi maseji se min wadi ka rufan goni tan ndi wadi ka nyamugo nde ndi nyami ndi hayon asendi hoyi masare wore bo nde yarani Muhammad man o jabata ko ako moy kango amma jotta joda to awi walo en don goddo fere wi'a kai wo moy walojo to na walojo an ka konnejo Allah na na awli awalan awliya ullahi man adoner adaullahi na
na awliyawo man do yididiraabe Allah ko to an do wala der yididiraabe Allah ka der kon nen Allah manna de utuna non dum do kashi kashi en patne yididiraabe Allah kam amma walo jogo do fere be karama walo jogo do fere bo dabareji to yamanin ko en do be do hijja be jogata njobari be wi'a kambe do be do wakili fago Allah fa idza qadimu makkata to be nasti makka ko madina salun nasa be tora himbe se ajipi feli be tan fa anzala Allah ta'ala wa tazawwadu njobe fa inna khayra zadi ande budum njobari attaqwa rentirte dum daga torde rawahu ibnu uyayna sufyan ibn uyayna filli wato filli hadithul man o jabi hadithul an amrin amrin dinarin amru jabingol an ikrama ikrama yoftingol mursalan kadi amusalun minu sahabi yusadat wa gul garibun mara warawin fakat na mursalul o yoftingol hado ni bukhari wi babu mo muhalli ahli makkah lil hajj wal umrati wa tahai be makkah harminta hijju ha be harminanta hijju be umrafu bukhari wa dasana musa ibn isma'ila musa ibn isma'ila tabu zaki yati ami musa ibn isma'ila wi hadathana uhayb ibn khalid yati ami uhayb wi hadathana ibn dawusin abdullah ibn dawusin imam al yamaniyina wa tokalaldi dani kalaldi ne mbi wobbe fere ka robe be danyata ak kalal di on danya kalal di man do ko ne do wi do de chande masin se atawa goddo joti do haje o wara o danya debbo nabi do debbo fa debbo man ma wodi biddo debbo man ma wodi aw yottata o latto kalal di ay goddo joti do haje o wara o danya debbo mana o danya mo yottai haje na way biddo debbo dani se atawa goddo bo wala ko o yotti sam o gayna ko tan waro daga kalal di ma pindiri wala ko yali Allah ka ga haw yidi fu ha burata leser godo mato ton o yato o si o joina sigama le yawi awi gayna ko atasmo min muaydi khairun min antarahu di ayyamo se atawa gayna ko man do sugli ayyama to hakilai ibadaji masi ayyaba do dai hama ko gayna ko do goddo on o hakilan tafa na jema ko durata do sengi non non tan yaha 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 o wara o danya kalal di jottini haje be wi ko ndey atawan mubarakun mardo barka kam mardo barka wurtan ha mako bandol man be do fiangol ha abdullah ibn mubarak do na abdullah ibn mubarakin na bi mardo barka ko mubaraku man do o maccudo on jomi ko don do huna mo hange sa do mari gesa jotti ka haje wala ko wala hange sa man mubarak man o maccudo o do jaggande gesa go de go jomi ko de wari sey mo hebana mo roman amma roman do wodi lambudum wodi beldum o sey do larana mo der gesa do roman do beldum je ta wadda lambudum o yo itti roman re o waddi o lini jomi ko de jabbi de mabbiti metti setay de do lambi top o berni o wi mi wi ma hebana welde a waddi lambude yo dabbitana welde o dilli o yehi fawdo itti wonde fere o waddani jomi ko go de metti setay de lammi burinaane o berni burinaane man de o dari o yerbi mo tatabre o turti o fartimo o yo waddi rumanure o waddi de o fetti de o metti o nande lammi o berni yotta kaluti o farta mo tan soy mo min kam ha o holata o hudata man do se o wi baba abdullah ibn mubarak o wi mubarak man do an kam ha jotta ha huma ka kuma on yotti ha wata se nindirgo rumanu re welde be lamude a wata se nindirde do welde de o wi wallahi mi wata a andande do welde de do lamude o wi wallahi wanda ko wadi o wi o medai metugo to ron no nyama on wandata de do welde ay nde bo lamude o wi wallahi daga o do nyende mari mo duubi o jodi ha ma ko do pat
chapane do meda itu gorumanu re ometa jotta kam jomi ko gose haydini ase jotta jemma be nangi der gesa do woni a meda mettugo ko wore o wi mi meda ko wadi a meda o wi a meda dungan go am a meda a wi a mi metta so wi lalle oro kam o kullido warti jotta ka hakkilo ma ko se warti do mubarak go kala ko watta fu o yoti tan be mako se o joni mubarak ma nyandere fere o yi mi do mari bi biddo debbo ha der sa do hewti useni moy mi hokkete tamo o wi to jahiluna jahilin ko en kam jahilien kam to be tian debbo do se be lara daraja debbo be tian jahilien ka pat o yaado woni se daraja marko daraja be larata be tian amma yahudin ko en bo kambe bo be lotti a debbo ngam jawdi jahilien tian ngam daraja yahudi ko en godoti ngam jawdi nasara bo wala ko wani dum be daraja be jawdi go kambe bo ngarol tan amma wa hadhihi al ummatu ummatore annabi jo kam kayre bo to de ti ande bo de do ti ande bo ngam dina ngam annabi jo subani en alayka bi dhati dinin to ni farisi ko en ti ande bo ngam daraja rumi ko en ti ngam jawdi be wodugo annabi jo bo dina subi o wi ummatore de do bo dina on de subi ngam man se alara jawmu dina atena bingel ma nay mubarak warti baddina do jotta walo jotti do haaje hokko mo jalara de o hoti se o yetti de bo mako o wi kay ma tiro do wodi hakkilo da ango hakkilo dadi hakkilo mako do dadi hakkilo di fu ko o wi am do mi me enan go do sam ndako wi am ndako wi am jotta ka se dabbita jomu dina dada bi do debbo wi e jotta ka se dabbita jomu dina man e jomi ko wi min ga wala mo mi lari mari dina bana mako ha ko itere am yi atakam goddo mardo amana mardo dina bana mubarak do wala min gam kanko on mi haani te abingel meden do se o teni mo bingel bi do debbo ta wari be danyi abdullahi wagad kharaja min mubarakin mubarakun barkidina do wurtay ha barkidina do na kanko danyi abdullahi no mubarak mo ananta kala de weti fu hokkan sadaka dirhamu temerre dirhamu fa temerre wokata sadaka de weti fu defte ma ko wadi dubuno gas nde o wari ma ego goddo do kombi ma ko se simtiri mana hanun tinamo na annabi jo wila inu mautakum la ilaha illa allah longine be la ilaha illa allah de goddo yi jotta ka hakkilo mako husiti ya judu bi nafsihi o do habda accugo duniyaru se o wila ilaha illa allah muhammadur rasulullah abdullah ibn mubarak be hefti hakkilo mako haton o wi moy wi la ilaha illa allah be wi wani o wi wurtine mo hado nairum amin to wari ma hego be wiata wi la ilaha illa allah be wurtini mo o wi la ilaha illa allah muhammadur rasulullah li misli hadha falyamal al aminun o yi banno wadi do non non haande kala mo yotti ajo fu wadata wacci duniya do na indika kan bo maddo junaidu junaidu no muhammadin al baghdadi junaidu na darigu hu mo gawamo junaidu kan gande o wari mayo godo ada unde nasi do mako nde nasti silmini o salino otugo silmini o notay silmini o notay se jodi nde nebi junaidu se wayriti laari mo yelditi wi useni wadu munyal wakati a silmina do mi do habda be wirdi am do wirda on o do habda mayi go fa o wi o do wirda on nde o do man yi yakelo wontini se wi la ilaha illa allah so ya mi yejita la ilaha illa allah man ba cho abi asitinira ya mai mi yejita ngol accho awi se mo yejita be sitinira ko to mi ngam yejita ma accho awi asitinira ya ha mi jodo kango do mi di wi go wi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bilal bilal ibn rabahin bilal khairun nasi wa abdul akhyari
Bilal bonde wari e gutugo o do joddi be debbo mako se debbo mako de yi o do habda accugo duniyaru se debbo wi wa husna kayto suno am ande kam wato o wi o sendire be gori ko le o wi wa husna Bilal se wi wa daraba min bo o wi kayto suno am Bilal bo ayye se yo am odo wi kayto suno mako sendire be gori ko gori ko bodo wi ayye seyo am hande gadan nalqa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hizbihi gadan nalqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa hizbahu de bodo wi suno wi kayto seyo am bi fottan be Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa hizbahu be sahabo en mako be mi wondi wi suno kan ko sewo mako o yidan be mabbe be hotino don no wondi be mabbe o do setina na Bilal do baw eggitago annabi jo sayna Abubakar habdida ke jo in mo Madina o yo jodata Madina sey sham sende sayna Abubakar darni mo be hujjaji wi mo Bilal am andi mi do mari hakke do ma tunde tanko sodi Bilal rebni ni Bilal hokkiti annabi jo ngamano wi ha jottan da lutiri hakke do ma ngamman uzeni mi do torama jippunu dongal ma do a jodda be ma Madina do onde o wi Bilal banni Bilal se yerdani mo fisti dongal mum man lalle gasni o do mari hakke do ma ko den bo fay ndaw amirul mu'minin fa kango khalifatu rasulillah wakati man kanko jabi annabi jo eggiti do madum hujja on de o waddi hujja on gongol kanko sodi mo rindini mo Bilal se yerdi amma o habda o setina bawo eggitago annabi jo salori to o wi Allahu akbar to waneti mi se bojji banni o joddi be Sayyidina Abubakar ha Sayyidina Abubakar eggiti de Sayyidina Abubakar eggiti se o fawi kare mako o dillan Umar nani khabaru wi jotaka min wole khalifatu khalifati rasulillahi khalifatu khalifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam gamman min woni amirul mu'minina mi moglo toroma useni mi e mi jodda be ma Bilal ya an ka wala hajje do war se hoto go sha mandan o hoti o egge o hoti sha mo acci Madina o yo wa wata jodugo Madina man o do tottona ha be sahabo en yey honi jabti baitul maqdisi ha juude he ferbe be dabbiti nane ma do windi ha tawreta mo warata hona baitul maqdisi man Abu Ubaida de yehi wakati man Umar lammini mo borti Khalid hokkiti mo ardugal de be tari be honan baitul maqdisi do se he ferbe wiata useni mi hidi mi yida be mawdo modon mawdo mabbe do se be laari Abu Ubaida nasti be jamimo jotta an kam duniyaru fu an oni mawdo julbe duniyaru fu nan ko wodi moni yeso ma Abu Ubaida aminu hadhil umma se o wi e wodi moni yeso am yahudi ko jamimo to woni Abu Ubaida wi o do Madina be bi to min do mari haje ma ko useni sahabo en wari tari ton man lewru ko no wuli jaw kambe bo do hadde fere mabbe wato Allah tindin be ande deftere mabbe mo tammi wargo hona baitul maqdis to wangi be nuddina tan ta be jaba habdu go be mako to be sali o halkan be pat be larti ni nore man wala ha ba ubayda man wodi woni e somana o wi wodi gam man usen min man min do mari haje mako Abu Ubaida windi derewol yermani Sayyidina Umar ha Madina Umar nde jangi derewol nane mako o yidino tum o ya sham Abdurrahman no ofine do hadamo yota ka se o taskitan o wurdi o ommi o wari yotti sham ne Umar wari nastan yida be mabbe sahabo en wi yerdai ta be zamba be yabe hebira Umar haton Umar wi acce wala ko be foti be wada yam Umar nasti do mabbe be mofti modi be mabbe pad wari hauti be laari yeso Umar be laari ndede mbula mako do dai o pello on gasa wala hado amma ko lutti man do mabbi yeso o wayliti bawo mako be laari be pan mabbe se be walle ni balwe mabbe tan be wari be dabbiti sulhu be sulhu tiri be Sayyidina Umar be hokkiti mo baitul maqdis lalle dum kam gum woni hande fere mabbe to be fodi habdugo be mako ni o timmina be pat
to Umar wi be wadani sayyidina Umar man sharti be do mari jawdi mabbe do heewi der julurde man ta be memana be Umar wi be mabbe ta dammo de baytul bagdisi do pat amma ta be mema sigaji mabbe be mabbe ti sahabo en nasi baytul bagdisi go la rufa annabi jo sappino dum waday nafike wi hay hata wadata ko hande ka da Umar ha baytul bagdisi to tonon o wi Bilal de o wurti der sahabo en se o yi Bilal do shaman ka juma wari o wi Bilal hande ka setinane Bilal dariya julude baytul bagdisi do setini wato nyende man be wi se atamma nyende me annabi jo acci duniya bojji do on o setini o timmini fa bawo ton bo be wi zahabi wi o yahi madina man hazaman sayyidina Umar man de o yahi o yi Hasan be Husaini o wari o doggi o efti be o do woka o numti annabi jo Hasan be Husaini man tori mo Husaini min yidi Bilal lam Husaini adara setina wo be fere yo dari o setini ha do wato barkantere annabi jo man ton man ma sahabo en woyi ha buri sembe ta mamu awi akan gode wari e gutugo o wi be bamta mo Husaini be bamti mo be joggini mo o tasbi o wi subhanallah subhanallah so senni o senni o senni o senni se o wi Muawiya am do ka hore ma ko wiata fa ko a watta jotta do ka wanno dum daga der kele badal harami wal indida in hidadi ba wa nay wi a jimbiti a tampi a wi a wadan banni man do to wadi ka wadugo istighfar tan Allah ya fa perge mako Allah ya fa namo bofi mako wadi ka do ingotan on o faddi de o finti o jami moy wari be wi mo tandirabe annabi jo wari o wito kala goddo goto fu wadde dirhamu dubbu hokke mo dubbu to on hokke bo winde derewol tandirabe gobe joni be moy fu be hokka dum dinaru dubbu o wito be windi derol may be waddana mo be windingol be waddani mo o wito to o may be lowangol ha kasa mako ngam man ko o habi be tandirabe annabi jo do ni o riski be kam hidde o eggita e lowa dum seeda o dilidan be magol ha lahira man woɓɓe wi kanko fu nayi o heɓi peɗeli annabi jo man o lowi hakkinde mako o wiya munkaru wiya moma ilmuka bi hada rajuli momi lowi peɗeli mo hakkinde am man a jama yam noko domi andiri mo na o taski on na to komo wawa taskugo man ɗo kañum ma taska jahangal ɗo ngal hoyay sam dabare ma be joyre ma panno a hisirta ton man amnul asika wi afbalu manu ibdu la ilaha illallah o wi ko taskiti a jahangal lahira ɗo kam ko ɓuri handi goɗɗo taska taskira be majum kam la ilaha illallah la ilaha illallah hewa ha joɓari maɗo ha ɗo rufa salatu hewa ha joɓari maɗo ha ɗo rufa sumaide hewa ha joɓari maɗo ha ɗo rufa to kay jotta kam to irum ɗo on a taski a dillidi kam to a yehi balmol ɗo huwayɗo huwan kadi amma a yaade be balmi kirki a yehi ton ɗo huwata mana ɗo jaɓaka a waɗi ɗo jaɓaka a waɗi ɗo jaɓaka pat jaɓaka nayi warti bone tan amma to la ilaha illallahu ɗo a ɗuɗɗina la ilaha illallahu ɗo ha warta gollol kalimol man dogga ha iyam ha ɗemgal ma banno iyam doggirta ha ɓandu ma warta kala ko heɓi ma fu a andata ma nde a wiyata la ilaha illallahu man ko a yiyata himɓe habdata jemma be nage ɗo jogui tasbirgol fajira be kikiɗe la ilaha illallah la ilaha illallah ɗo habda kalimol man ngol warta ha ɓandu ma dogga ha ɗemgal ma banno iyam doggirta ha ɓandu ma warta kala ko heɓi ma fu kangol tan heɓata wari dillugo a dillita be magol kala ko a lismiti a bowi fu be majum a mayrata koyeɓe habdata ɗo pat heɓa mayda be magol gam annabi jo wi kala mo la ilaha illallah latti raggare bolle mako pat oɗo ko nasti aljanna tan to jotta a yiɗa la ilaha illallah man a yiɗa waɗoɓe la ilaha illallah nasti tati ka ko ɓurata tati ma ko jeeɗiɗi fu o nasti goɗɗo bo o filowo on a tajirijo mawɗo omi lumo nde weeti fu lisafi tan lisafi tan ɓe tappa ɓe calculateji ɗo duɓu ɗari biyat
million kaza billion kaza odo fiya amma o yatodo be arabia on to sugli o yatodo arabia dinaru be dirhamu tan to yeti do kanyon shumulla mako jawdi o mari hahira be derken mako lisafi o bay wakati o kai alla wakati el gel o hebata wada la ilaha illallah inna allaman wala o hoyi wakati ji mako pato yolli ha cede ha lisafi cede be nyalla sorugo kango bo yirta fi ko lisafi ha weta nde o wari maayo godo be o joddi man gasni o mayan se be nasti wad go la ilaha illallah wa kum bima kango bo do fi lisafi tan o wiya 1100 dirhamin wa 55 dinaran wa 44 dirhaman banni o dingi wi go maayi o do kana ay dinar be dirhamu yotta irum million gi men be dubu be billion di do to goddo kan jon o sukli o wala wakati je innugo Allah lisafi cede du tan o andi to hakkelay to wari maygo cede man tan o dingata wi na kan jon o boyina ko moy mahira be ko boy wadugo man ando la ilaha illallah a boy wadugo jemma be nange nange a wadan kaza jemma a wada kekida a wadan kaza asawere alora na mofta a wada mofta on wada banda ko a watta asuduma ferema alora fayin a mofta be himbe nane ma hayre to sati do an allawi bernde bi adama do buri hayre satugo hayre to sati do to na aybi mo vallata ma de pusanna ci ayba himbe valle ay to bernde ma do de buri hayre satugo ngam ma na heba o do yeso ma o do bawo ma o do wutudu na ro o do nyamru be do wala la ilaha ha aye itir pa la ilaha illallah tan se anana de delmi wala la ilaha illallah do ha waya ha goddi ila gitema to do ka jotta kam a wa iman sayo man tibidi sabata yuzilluhum Allah ta'ala fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu imamun adlun wa shabun nasha fi ibadati Allah wa rajulun qalbun mu'allaqun fil masajidi wa rajulun tahabba fil ijtama alayhi wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun da'at imratun zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah wa rajulun dhakara Allah khalian fa fabadainahu ko inni alla on ko inni alla o do ferwi fere mako ko ha sudu fere mako ko o do wondi be himbe o wonday be mabbe o do joddi be himbe amma hakkilo mako ha la ilaha illallah woni o do ferwi daga to ko himbe wontiri o inni alla ha gondi ili wadi la ilaha illallah ha gondi ili ha gite mako fa nabi jowi o do o wona lesdo di al arsh nyende do di wala se do di al arsh ngam man min kam do amma saba amrul asido o wi ko goddo burdum ko goddo shiriyata kam to taskana e jahangal lahira kam la ilaha illallah o sahabo jo wadi zamanu bi annabi jo fa o wi ko o lahari kam kam ka la ilaha illallah ruka jona andi goddo taskana masin lismita jemma be nange warta to addo ima bako hamita wi la ilaha illallah yotta be huwata e biasi bitiji do na indo yadu to ton goddo fere to be huwi modo wakkati o heftata hidde o hefta hakkilo mako do se anana do setina Allahu akbar Allah do ladanon a hefta do ladanon be huwi ay goddo boto be huwi modo se anana la ilaha do bo zakirugo o do inna Allah tan goddo boto be huwi moto hajja hajja kala dembo be waddi ko mago do na hajja waddani am hajja hajja o jonata madam dai do madam to goddo madam yata goddo hajja war ko mbiam do hajja hajja mai ona ko mbi ma ay war ko mbiam do be wi o do ko mbi ma o bi wara ko mbi ma do hajja go on woni ha ma ko nane ma jemma be nage to gam mai goddo anda be non o taskani lahira do no heptirta bo to wokko hebi moni ko en biata do kanjo inna do to nani o joni cede ko joni debbo mako ko jawdi ko sobaje mako ko nayi to o gasna kan ko taskana la ilaha ka sam o taskana la ilaha ka sam o fudita jaa fudita jangal kessa Allah fo nu en be sawaba Bukhari wi wato an dawusin an abihi an ibn abbasin ko qala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama waqata herdinani li ahli almadinati zal hulaifati ta madina woni to do ka zul hulaifa arminta
wali ali shami himbe sham en wi be misra be maghrib pat do bo jofa ha jofa be hoata har be har minan tahijju wali ali najdin himbe hijaz ko yaman man darnal manazili hagarnul manazil wali ali yamani himbe yaman kambe boya lamlam honna di do me gatuji do la honna di wodani jawmiji honna li ali hinna honna kanjido li ali honna li ali hinna di wodani jamben maji wali man ata on gaddo ale hinna fu to atokkiri ha ya wurti ha ha sham to gamman amba joho man harmi ta ha woni fu to aburtiri jangale juma e wurtiri ha najdu do bo garnul manazili man to atokki ha ya wurtiri ya wato yaman do bo ya lamlam man to to na harmi lanta kanyo wi hunna lahunna li alihinna mi gatu jido de wodani jam en mi gatu jima amma wali man ata alihinna be mo wardi do maji patton har mi nanta mi gairi hinna igwe tana mi gatu jima mimman arada al hajja on muyro hijju wal umra fe umra wa man kana duna zalika on hedu do ga en limtaadi mi gatu jido o do ga en maji e bo famin haisu ansha ha woni man do ha sare ma gato to wata iram ka ko yo wajota wa faagi wo do hakone mi gatu be makka to jota to ummi o harmi nana ni judo ha woni man do no wata iram man kan ko haisu ansha hatta alu makkata min makka himbe makka fu ha der makka man de harmi nan darminta bukhari wi babu mi gati alil madinati o wi babu longo lo jangina wato miqatu alil madina haybe madina harminanta harminta wala yuhillu qabla zil hulayfati kanjo yidi wi gwado himbe madina kam be harminanta ko hijju yeso zil hulayfa manad daga yo tayzul hulayfa e ho ayramu bukhari walleni babol do majum dole on goddo madina kam seto yotti zil hulayfa o sa o harminanta ko hijju yeso zil hulayfa on manta hijju bawo zil hulayfa بخاري يحدثنا عبد الله بن يوسف يتي امين اخبرنا مالك الامام مالك يتي امين وجابي حديث عن نافع الامام نافع جابي حديث عن عبد الله بن عمر اول مولود ولد في الاسلام رضي الله عنهما الله يرضوا به او ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عن النبي جوي يهل اهل المدينه himbe madina harminanan hijju min zil hulayfati igwe jomegel kunayete wa alu shami himbe sham kambe bobe harminanan hijju min al jufati igwe jufa wa alu najdin himbe najdu kambe bobe harminanan hijju min garnil manazili gala abdullahi ibn umar wi wa balangani hewtiyam anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa yuhillu ahlul yamani min yalamlam kanyu ko yo nanai do han nabi do ha sahabo non nanin ayi abdullah ibn umar no wa'i akin wato kam godo hebrul umma o dorti do to nanai hunde han nabi jo ngam nanai hunde sahabo jo yata ko nanai han nabi jo kanko nanai be yer di marasilu sahaba sahabojo on o jangi ha sahabojo foti o do sahabojo man o wi annabi jo wi do ka wala se ko amaju amma abdullah ibn umar go watano de o wari ha o wi annabi jo wi kullukum ra'in wa mas'ulun 'an ra'iyatihi annabi jo wi fal imam ra'in wa huwa mas'ul 'an ra'iyatihi war rajulu fi ali ra'in wa huwa mas'ul 'an ra'iyatihi wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iya wa hiya mas'ulatu 'an ra'iyatiha والرجل في مال والخادم في مال في مال سيده راء وهو مسؤول عن رعيته وسميت هؤلاء من رسول الله صلى الله عليه وسلم نقولوا يحاسب النبي صلى الله عليه وسلم قال والرجل في مال ابيه راء وهو مسؤول عن رعيته فكلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته do le onanay ha nabi yose o wurtin dum sera o jo ini ngam man ko moy alla jamtan
ko hakilanta annabi jo fudiri liman taw Allah jama liman do no adiri himbe mako limamul ahma amirul mu'minina na ko liman jo julurde patule ko liman ratibi liman liman julurde jumbare do ka pat Allah jama mo no o jogiri himbe mako do to o wari o ardan himbe suraji juddi o janganta be to hoti sare mako bo dammudina no wattana ko hoynana hore mako hoynanta himbe ko to wari julurde nyende o do mari haje o dillan babel fere o rammina nyende wala haa o yata o juttina hore mako tan o laranta Allah jamta mo do maji den annabi jo wi war rajulu fi ahlihi ra'in Allah jaman ma no jogiri sare ma robe do dido amari ado fodi hakkunde mabbe na ko afo ndai a wujja defande o do jemmare o do yarana o yato ko o do de o nayejo o pulde bo kanko nda na sare a falay mo to ay ha ma ko a hebi ha yata a siuta hanga fida fere hanga wata da fere to tonga ya wala ka harugo ton o fotay wolwa a wada ka harugo do idi beldi ton kam a hari harina a sai ado mofta si ayara na pamaro kenyende jemare pamaro adoga ya ton bo awala ton bo rijalugo bilaili jumluhum to ton bo shungulla do ka rijalu ta rijalu la ka rukunu auradun fa non non ajogiri sare mamanna ko a adde bo goto amari to a wurti a dilli a yalta sorobe kusel do a heba kusel gulangel a soda a hebbina leda a hettira sera ha so wodi temple mon aya nama seto a digini fa wurti a hotan sare ba ho a soda la yobbe follere lamdu top a horana be be fotay be wolwa nyende a jabi salari fu yiyatama ha jemma yaltudo yaltudo chobbe ala be lawa yara be yado be hautana ma seto tede go gusti nyende man ka dawla ummi non non a jogiri sare ma manna to non a jogiri sare ma pat Allah jaman ma do man den annabi jowi wal khat mar'atu fi bayti zawjiha ra'iya na gor ko tan fa debbo ma Allah jaman mo no jogiri sare man hakune ma ko be Allah na ko do sigi gelderu fere ha sera o do joddi be gori ko wurta ha palo o tarta o ya ba su do yotida be gelderu fere do ka daga gawye jikadi na yi non non arabu ashaddu kufran wa nifagan ko wo ya wala to nedo wala ha nedo goni bodo bo be do volda ha waya ado joddi be ma go do bi na waya do volda be go abu wal fere class men ma go class men ma go bi tambo en jangi non de annabi jo tay o do dardi be aisha o wi bi ba panyo ma go o wi taw meta yi go mata ha do kolik amonai eh debbo jotti do haje cembi do a wi a class men ma a wi anoy ado dari yota to a wurti di be debbo ma to o wi do class ma go class men ma go a tay mo be yoti dana a jaban na jabata do ka padum pewe yidugo pewe banta kanko ma Allah jaman mo ko o nyawdo nyama amana te galona ko a o do jogi bato o do hakkilani gori ko be ko ni les gori ko fu bi kon be dabbaji be ko do me fu o do hakkilan dum na ko o do yofi wala ko yali mo Allah jaman mo den khadimo a waddi goddon bi sare ma do huwana ma yoba mo ha sare ma man ko ha shago ma o sora sedda o anena dubure ko lo wajiba dari biar haji ba mako dari biar ha susuma jotta se atawa tebur tay ngam man to goddo a ho a derke jo yara kam se a jangina mo boddum to kike de wadi do asaja mo les pade mako do pa asaja o do nyobbi nyobbi sarla do pa nyobbita a nyobbita alara fere o be falan hato fere bo anni ha tumburuji do to ya to lo wa ha tumburo lo pat amema abi o mabbe ta unduko mako pat wufa man fu ayi ta mabbe na kanju man do wufi alara o mabbe ta alara pat lisafi ta ne ata se asaja ga fere ka wata hefta to be wi mo hakkila shago mai gida mako do jodi to shago man do o do jaggana mo Allah jaman mo no o jogiri do man
napa enen jogiri way se ardibe tan ah ardibe do wallahi Allah jamay be gotel gotel mi wala mi nyamay a wala nyamay kondo tijoma on te anima o nyamnete na he ni ni agodo wi wallahi ardibe do wala dilaku ko dumen nawi jota do barka Allah to be yarata ma toru Allah hokke no asu ko so dirtale no nawi patto ado heba so da kam ado ko so dirata dum hoyaina no hoyri patto wala ko so dirata dum nawaina se be ho adum adatu dahari kanyu do dum inna mal usri yusran do zamanu do warda be maju wakati el fere hoya wakati el fere sada to awoli banni se be wi onangi on onangi na jotta fota wi agonga kasam to afu ini anangi on tan to wala ko mi nangi to Abdullah ibn Umar de yotti o wi wal waladu fi mali abi o wi dido ka pat ha nabi jonani amma o do yikka himbe fere wi annabi jo wi bingel ma Allah jamay ngel no ngel jogiri jawdi baba ma gen yotta ko mo yamte tedo kam ka to yeccam aybe di je be hoata be rufana ardibe man do ko mo be dongal mu amma himbe do joini dangal do dari kam ko hisan sa to ummini wa nasal jannatan ardibe ardibe do chorok fiata lay to kam do mato akelo santa gen man oyi wa alu najdin min qarnin ko dala abdullah wa balandani anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam dala wa yuhillu alu al-yamani min yalamlam hado kadi la fondu en de sababa